العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ما يدعى به للمريض. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى الإنسان الشيء منه أو كانت به قرحة أو جرح، قال النبي صلى الله عليه وسلم بأصبعه هكذا. ووضع سفيان بن عيينة الراوي سبابته بالأرض ثم رفعها وقال: بسم الله، تربة أرضنا، بريقة بعضنا، يشفى به سقيمنا، بإذن ربنا. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabittinna en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, ko ngal watti 145 e nder dambuɗe ndaarogol nawnuɗo, fii nawnaare e ɗowtugol furee. O wi dambugal ngal ɗo, baabu, dambugal, ma yudu'a bihi, ko du'orantee, lil maridi, wonande nawnuɗo. Mo yahii ndaarugol nawnuɗo, ko honɗun o du'oranta mo? No haani si a ndaaroyi nawnuɗo, du'anoɗaa mo, toroɗaa Allah yo Allah o ndikkin mo. Nde wonno nawnaare, ko Allah jeyi nawnaare, ko kanko kadi jeyi cellal. Ko yanga o, ko yanga. Ko tuma o waɗi cellal ngal ka nawnaare, si nawnaare nden ndikka. Kanko mari lekki kin. Jonno ɓay ko kanko mari lekki kin, ko kanko mari cellal ngal. Sa yahi ndaarugol nawnuɗo, torano mo Allah, yo Allah ndikkin mo. O addi ɗo hadisaaji ɗi Nelaaɗo moccirayno nawnuɓe, e du'aaji ko o du'orantono nawnuɓe ɓen, yo Allah ndikkin ɓe. O addi hadis arano on ɗo, ko oɗo watti 901. Ko nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha woni ko fillii mo. O wi kanko nene men Aisha, anna nabiyya, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatinoke, idha ishtaka al insanu shay'a minhu. Si neɗɗo ari no wullitike huunde ka makko, maana neɗɗo ari inni huunde kaari no muusammi, ene wullitagol. Kaari no wullitoo hoore mum nden. Himo wullitoo reedu makko ndun. Maana himo anndina yimɓe ɓen wonde hoore nden no muusa mo, maa reedu ndun no muusa mo. Anndi wullitagol ngol, ko imma on tigi yaha, o wullitoo e hoore tooñuɗo mo, ka mo o tanƴini ittanay mo tooñe on. Maa o wullitoo nawnaare makko nden, ka mo o tanƴini yurminay mo kan, ko ɓuri fanɗude kon. Si tawino goɗɗo ari, wullitike nawnaare ka Nelaaɗo, aw kanat bihi qarhatun, maa hara on tigi no mari uure maa fuyre. Qarha ko ɓuutu, goɗɗo heɓi ko ɓuuti. Aw jurhun, maa barme, yuwande, tufande. Imma ɗo o attori taw am on, si goɗɗo wullitike ka Nelaaɗo huunde, ani nawnaare wo nawnaare, ɗo fof ko naati ɗon, si ko uure ba, ko barme ba, ko hoore muusata, ko koyngal muusata, ko reedu, ko ñiire, ko nowru, yiitere, ɗon ko am. O addi no gasa, ko kanko, nene men Aisha filliiɗo on, kanko yejjiti ko konngol honngol, ma ko filliiɗo e nene men Aisha on yejjiti ko konngol honngol Aisha maaku non. O wi ma hara O si goɗɗo ari wullitike ka Nelaaɗo, wonde himo ɓuutira, mo uuwa, puƴe no nangi mo. Ma ko si goɗɗo ari wullitike ka Nelaaɗo, wonde no barmi. No wayi wo, no wayi, kala arɗo wulliti ka Nelaaɗo, fii muuseendi, muuseendi ɓanndu. Qaala Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaka, o wi'i, bi usbu'ihi, honndu makko ndun, haakada ni, o wi'ira honndu makko ndun ni. Ano jooni o inna, o wi'i, o eɓɓa, hara ko action on. Jooni non, si tawii ko ka haala, firugol ko action goɗɗo, hara na konngol, fillitagol ɗum o alaa ɗon, haa to ngina hara ɗa reeni wonɗo e fillitaade, mbay o eɓɓa jooni ko ni, o wi'iri ni, o wi'iri ni. Ko honno o, jooni non kanko filliiɗo on, o wi, wa wada Sufyanu ibnu Uyayna, arrawi, Sufyanu ibnu Uyayna filliiɗo on, kanko wonaa o sahaabaajo, Sufyanu. Kono jooni fillaniiɗo mon kadi, o eɓɓiri no fillaniiɗo mon eɓɓirnoo non. O wi, o wallini sabbabatahu, sappordu makko ndun, bil ardi, ka leydi, o waɗi ni sappordu ndun ka leydi. Summa rafa'a, o ɓanti ndu. Wa qaala, o wi'i, Nelaaɗo on tumaati maaki, maaka, bismillahi, e innde Allah. Turbatu ardina, ko mbukulaydi leydi amen ndin, bi riqati ba'dina, e tuutaaɗe yoga e amen. Yushfa bihi saqimuna, ɗum no ndikkina, no ñawndira nawnuɗo amen on, bi idni rabbina, kono non ko e duŋayee jeyɗo amen on. Maanaa, ko nii Nelaaɗo wanno, o waɗani, bismillahi, bismillahi turbati ardina, bi riqi ba'dina, yushfa bihi saqimuna, bi idni rabbina. No gasa, o waɗa ni, o tutta, so o janngii ɗo, o tutta ɗo, o takka ka muusata nawnuɗo on ɗon. Fii jooni ɗi piiji ɗi tati, hino mbukulaydi ndin, e tuutaaɗe ɗen, e nawnaare nawnuɗo on. No gasa, ko non o gerdaynoo, ko noone moccugol, e memugol leydi ndin, jannga o du'aa ɗo, wutta, tutta ka honndu memundu leydi ndin, fitta e nawnuɗo on. O wi, Sufyan ibnu Uyayna, o sifanii ɓe no filloranɗo mo on siforani mo non, on fillaniiɗo mo ɗon, no fillaniiɗo ɗum on. Ɓay jooni Sufyan ibnu Uyayna ko e taabi'i taabi'iina en o jeyaa, jooni ko taabi'iijo goo fillanii mo, holliri mo non. On taabi'iijo ko sahaabaajo fillanii mo, holliri mo non. On sahaabaajo on yi'u no Nelaaɗo gerta non. Ɓe filli action on, ɗum ɗo ko noone e moccugol Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moccirayno ni. O inna e innde Allah. O holli wi'ugol ko diisirgol ɗa ma, ko daasirgol ɗa ma, wowla innde seytaaneeji e innde jinnaaji e innde rawhaaniyankooji, ɗum ɗon dagaaki moccirgol ɗum ɗon. E innde Allah, bismillah, e innde Allah. Turbatu ardina, ko mbukulaydi leydi amen ndin. Bi riqi ba'dina, ko e tuutaaɗe kadi yoga e amen. Tuutaaɗe. Bi riqati ba'dina, e tuutaaɗe yoga e amen. O wi'i ɗum ɗo, yushfa bihi saqimuna, nawnuɗo amen on no ñawndire ɗum ɗo, no sellina mo. Kono noon bi idni rabbina, ko e duŋayee jeyɗo amen on. An ñawndoowo on, na a jogii cellal ngal. Woni ko a docteur jo, ka médecine. Na pikiirji maa ɗin e comprimé je maa ɗen e ko wujetee ko jogiɗaa kon maa, na ɗum ɗo ñawndata. Na ɗum jogii cellal ngal. Ɗum ɗum ko sabu. Woni ko ñawndirta ko ceɓe e ɗaɗi e haako, wonaa ɗon ɗum ɗon woni cellal ngal. Woni ko ñawndirta ko moccugol, wonaa an jogii, na coorawol maa ngol, maa ko wonɗaa e moccirde ko na ɗon cellal ngal woni. Allah jogii cellal ngal, Ɗum ɗon ko sabu Allah non waɗa si mo muuyi cellal e muɗum. Si tawino ko ɗon cellal ngal wonno, ko ka lekki docteur jo on, maa ka ceɓe ka ɗaɗi, e ka haako, maa ka coorawol mocciraangol, ɗum haran si ko ɗon cellal ngal wonno, waɗana ɗum ɗon wo sellay. Kono en anndi no waɗana yimɓe buy hara ɓe sellaali ka. Buy no yaha, yimɓe nawna nawnaare wootere, ɓe yaha, ɓe waalo, ɓe waɗa e chambre gooto, dan koye fewtondir koye. Docteur jo gooto ñawnda ɓe, o ñawndira ɓe kadi lekkele gooto. Oɗa ndikka, oɗa maaya. Ma o yange haa o ronka ndikkude. E haa o yanga o yalta, o inna jooni mi yaaru Sénégal, ma mi yaaru Tunisie, ma mi yaaru Égypte, to mi ndaari ɓe. Holli cellal ngal? Koye duŋay Allah, ko Allah wi'ata lekki kin selli ni, ki selli. Aray, si tawi on tigi o yoɓete, si ko docteur jo on, ma ko moccoowo on, ma ko ñawndiro ceɓe ɗaɗi, ko wona yoɓeede na coggu cellal ngal. Coggu yangi ko woni e waɗde ko. Yangi makko kin, ko ɗum ɗon yoɓete. Kono cellal ngal ko Allah subhanahu wa taala woni ko jogi. Jooni noodi moccooɓe woɓɓe goo, kamɓe, maanaa ko iɓe jogi cellal ngal. Kamɓe hari problème on ko so a yii a ndikkaali ɗum fof ko ɓay a ari a hewtaali ka maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɓe yeeyiray ɗum moccugol ngol wasi ko cellal. Ɗen anndi cellal, kala ko goɗɗo, yani, ko wi'a yo ittu, o heɓa cellal, haray mo wakkili. Ɓe waɗa istihlal ɗum ɗon, ɓe huutora yimɓe ɓen ɗum ɗon, sabu nawnuɗo yiɗugol sellugol, ɓe hottanooɓe, yaha ka moccoowo yeeto ma ko 7 millions. Yani a sikkay haray cellal, so mocci ɗon haray lanni, hannde ka nden ɗo nawnaare, seytaane jin ɗon, seytaane wi, haray ngi lanni, ɓe yeeto ma menen min sunnay ngi, min waray ngi, min waɗay ngi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fof haala. Sunnaa ngi a reenaa ngi. Hono sunnirtaa ngi? Waraa ko a reena. Allah subhanahu wa taala sifike wonde kanji hiɗi reeni en, enen en reena. Ɗo ko haala. Naa ɗum an lanndo njoddi golle maa ɗen, ko wonɗaa yanngaade kon, ko wonɗaa e wakkilaade kon, ko wonɗaa etaade kon, acciti haajuuji maaɗa e moccude. Jogii lasli, saabaaɓe Nulaaɗo ɓe moccuno, ɓe heɓi, ɓe lanndi njoddi ko ɓe mocci kon. Kono taw, to faami ko an woni ndikkinoowo. Hadis heddo ngon kanko watti 902. Wa anha, ittaama e makko kanko fa innene men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on kana ya'udu ba'da ahlihi. O wonino himo juuro yo ndaaroya yoga e yimɓe makko ɓen e ɓeynguure makko nden si ɓe nawni. Yamsahu biyadihi al-yumna. O fittira sookeyo makko ñaamo ngon, o mowlira ngon nawnuɗo on ka muusata mo ɗon. Wa yaqulu, o maaka nde himo mowla ɗon, o maaka, "Allahumma rabban nasi, adhhibil ba'sa, washfi anta shafi, la shifaa illa shifaa'uka, shifaa'an la yughadiru saqama." Coorawol moccirgol, ɗum ɗo hatonjina on tigi no wi'a o sottay, na sokaaki sakko sottee, na hay fus alaa ko yoɓete. Heyno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o arano ndaarugol nawnuɗo e ɓeynguureeji makko ɗin, bolonda makko on, o mowla ka muusata on tigi ɗon, hara himo jannga ɗum ɗo. Allahumma, ko an yo Allah, rabban naasi, jeyɗo yimɓe ɓen, adhibil ba'sa, naɓu lorra kan, naɓu nawnaare nden, naɓu nde, ittu. Ba's, ko sonja, ko tampere, ko nawnaare, ko jarrabuya. Washfi, sellin, anta shafi, ko an woni sellinoowo on. La shifaa, cellal alaa, illa shifaa'uka, sinaa cellal maa ngal. Shifaa, sellin mo cellal, la yughadiru saqaman, cellal ngal accataa nawnaare, accataa muuseendi, la yughadiru, accataa ɗum fes, naɓoray fos, loota haa laaɓa poy. Sellin mo cellal ngal nawnaare luttataa ka ɓanndu makko. Ɗum ɗo, imo moccirayno ɗum ɗo. Muttafaqun alayh. Ɗum ɗo, an kadi, so a yehi ndaarugol nawnuɗo, ɗa waawi mowlugol ka muusata mo ɗon, si tawii ko ka gasatoo mowlaade. Jannga ɗum ɗo. Allahumma rabban nas, adhhibil ba'sa, ishfi, ma ɗum washfi, anta shafi, la shifa'u illa shifa'u, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la yughadiru saqama. Jannga ɗum ɓen ko Allah taaginan ma o. Sa wutti e mum kadi, a tutti, ella ala. Muttafaqun alayhi, fotta e sellugol o hadis ɗo. Hadis heeɗo ɗo on kanko 803. Wa an Anasin radiyallahu anhu, annahu qala, Anas, yo Allah weltano mo, o wi'i, o wi'an li Thabit, rahimahullah, gata ko Thabit ibn Bannan, o wi'i, "Ala arqika, ene a accata mi mocce, bi ruqyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e moccirgol Nelaaɗo ngol, ko Nelaaɗo moccirayno kon, accata mi moccire ko Nelaaɗo moccirayno kon, coorawol makko ngol." Qala, Thabit wi'i, "Bala, ha, ha, aha kay, haray moccan, ino yiɗi ya mocca." Qala, on tuma Anas wi'i, hino coorawol ngol ni, "Allahumma rabban nasi, mudhhibal ba'si, ishfi anta shafi, la shafiya illa anta, shifaan la yughadiru saqama." O ɗo e o ɓaawo ga, ko yoga e konngol tun serti, kono maana on ko gooto. Allah, jeyɗo yimɓe ɓe. Mudhhibal ba'si, naɓoowo, ittoowo to ko adhib, naɓu. Ɗo noon o wi o sifi Allah. Naɓoowo muuseen ndin, naɓoowo nawnaare, naɓoowo tampere e lorra. Ishfi, selli. Anta shafi, ko an woni sellinoowo on. La shafiya, sellinoowo ala, to wino la shifa, cellal ala. Hakkunde cellal e sellinoowo no serti. Sellinoowo ala illa anta, si wona an Allah. Shifaan, sellinmo cellal, la yughadiru saqaman, ngal accata nawnaare. Rawahul Bukhari, ngol nde sogganto ko Imamul Bukhari woni ko filliɓe. Hadis heeɗo ɗo on, o ɗo sakkuɗen janngude ɗo hannde, kanko watti 904. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, ittama e oɗo Sa'd ibn Abi Waqqas, hannde oɗo ko gooto e welɗiraaɓe aljanna no wuuri, 10 ɓen jeeya. Qala, o wi'i, kanko Sa'd, "Aadani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam," Nulaaɗo ari ndaarugol lam, miɗo nawni. Aada. Juuragol, ɗum ɗo ko ndaarugol nawnugol. Sina ɗum ko zaara, heewata zaara, ko yahi juuragol. On zaara, woni ko nawnuɗo, woni ko selluɗo, no wi'e. Kono aada, ko nawnuɗo gollitirantengol ɗum. Ko ɗum waɗi clinique, ka Arab ko ɓente ko iyada. Min aada, yaudu iyadatan, iyada. Ani ka nawnuɓe waali, yaheteɓe ndaare. Clinique, no wi'e iyada. Wi'e mustawsaf, no wi'e iyada. O wi Nelaaɗo ari juurimi, ndaarinmi, tawi miɗo nawni. Fa qala, o maaki e nder du'aaji ko o du'animi kon, o maaki, "Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan." Laawi tati. Allah, sellin Sa'adu. Allah, sellin Sa'adu. Allah, sellin Sa'adu. Allah, ndikkin Sa'adu. Allah, ndikkin Sa'adu. Allah, ndikkin Sa'adu. Konnguɗi tati. Ko du'a. Ko moccuɗo. Oɗo hadis rawahu Muslimu, ko fillimo ko Imam Muslim. O holli wonde so tawi a yahi ndaarugol nawnuɗo, torano mo Allah. Si a waawi moccirde mo, ko Alqur'aana kala ka ƴettuɗa. Hay so ko tabba, tabba no moccire. Ko yimɓe wiyata, "E tabba, tabba." Ko haaɗungol, haaɗi, a metti, tawɗa no haaɗi. No sama kala no. En feere ko mi wonno fa ɓe innano, tabba janngataake e burure, so a janngi tabba e burure, a majjay. Tigi majjay fes, gasa o majja, o lutta few. Miɗo temben tennino, gila neeɓi. So mi yaadu mi faɓɓe min, tabbat yada, hab, ɓe fof ɓe doga ɓe accanmi ɗon. Ko an to luttoto? E nami tawa e o si Allah jaɓi. Mi jannga haa mi gayna, mi ara, mi ta, min hino la, mi majjaani, ɗum fof ko fenaande. Tembete yagal, nande mi haɗa ɗum, adi ko Allah wattu, on tawhid on tawima ka ɓernde. Yani, ya, no sella ka mocci, tabba no ha, ya yimɓe ha e ɓe nayi, tabba julnirtaake. Tabba jullitaake na ka Alqur'an woni. Allah e faqra'u ma tayassara min Alqur'an. Jannge ko newni on ka Alqur'an. Laaɗo ma kan no oya bonnoɗo julde mum nden ko wi, "Summa qra ma ma'aka min Alqur'an." Janngu ko marɗa o ka Alqur'an. Ko hunjiɗa o. Alqur'an on fof ko cellal. Kala wo ka ƴettuɗa, jannguɗa, anniɗa ɗum ɗo ko fii moccitagol an, ma moccugol nawnu ɗon, Allah no waɗa cellal e mum. No waɗi noon goɗɗi go toon, ko ɗin ɗum ɓura anndeede, ɓura wooweede, moccirgol nawnuɗo ma moccitoragol fii tanaaji heɓu ɗum. Fatiha no tawa e muɗum, ɗano maaki yeewa. Al Kafiya Shafiya. Ɗano maaki Fatiha, ko nden ɗon woni simore gaynayde nden, ko nden woni yonayde nden, woni sellinayde kadi. Qul huwallahu e Falaq e Nas, ɗen anndi ɗum ɗon Jibril moccirno Nelaaɗo, fewndo ko labiidu mbiliimu. Ayatal Kursiyu, Nelaaɗo tabintinni wonde o mocciri ɗum, o moccitori ɗum jemma si mo waalaade, o janngayno Ayatal Kursiyu, o jannga Qul huwallahu e Falaq e Nas, o wutta ka juuɗe makko, tutta, o fitta e ɓanndu makko ndu fof. Sifa wano ɗum, sifa wano ɗum. Ɗum ɗo wota habbo haa wi'a ko tuma goɗɗo goo moccu ma, ma mocci nawnuɗo ma o. Mo bee yo wonu moccoowo hoore mum, mocca ɓeynguure muɗum. Yimɓe jooɗiiɓe waɗi ɗum professionnel, ƴetti ɗum waɗi halal muɗum. Jooni ko kañum ko mocco waɗi plaque je. Awa, fii cellal ngal, fii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗo ya hewtu taw, tawa ɓe fuɗɗike wowlande ma, magaraare e gaatereeji. Ha, ɗum ɗo na meere. Ha, a waɗu ɗum ko ya wakkilo. Ha, ɗum ɗo miɗo anndi. Min ɗo, ɗum ɗo, mi yi'i huunde kaari. Ɗum ɗum yiiɗa hay fus, so wonaa shirku e fenaande. Hulɓina on tigi taw, ha? Awa, ha on tigi sikka awa kañum fii muɗum lanni. Fii hara wala ko hottani on tigi, on tigi wakkiloto. He, aɗa e wakkilo ɓay ɓe wi'i sina ɗum ko huunde kaari. Woɓɓe no ɓorni ɗo dolokke, no faamini ko sunna woni e moccirde, hara ko shirku, ko fenaande, jokki koko ɓeya jokkunoo kon. Karmo ko batni ɓen ko ɗum tigi kañum kadi ko ɗum jokki, kono rewtoyi dambugal wongal goo, turi jurol ngol haa arti, faamini awa kañum ko sunna on. Ko mbile, ko jinna jonniti ñanne, maa ko ɓee ɗo jonniti ɗum ɗo, ko huunde kaari ko jiwndaɗo, ko waɗaɗo ni e ni e ni. Wona, yani yimɓe no ɗayti haa feƴƴiti, banu Adama no ƴoƴi haa kono wonde no weli ɗaynude. Ɗum ɓee ɗo tamo woy haka maɓɓe. Na ɗum ɗo, ya anndu si a yahi e gollitiroowo shirku, o waɗaniima ɗum, hiɗa anndi ɗum ɗo le ko shirku. A jaɓi, pellet, ɗa anndi haray, hay si a ndikki nden nawnaade e kudduri Allah, ɗa anndi an e Allah on haɓi. Allah o yiɗa shirkaneede few. So a shirkani Allah, haray on haɓi few. O wano moƴƴintinde. Tuuba, toroɗa Allah yo Allah yaafo ma. Anniyoɗa a wattata ɗum ɗo hannde kadi few. Sottoɗa e muɗum fes, fes, fes. Hannde ɗum, yani, waɗooɓe captage e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fenaale ɓe moƴƴini montage ji. Yani, ɓay telen karmo ko batniyaagal ngal ɗum ɗo miɗo anndi fii muɗum moƴƴi. Miɗo anndi honno ɓe wallini scénario ji, ɓe wallini, ɓe moƴƴini ko honno ɓe hulɓinirta goɗɗo, ko honno ɓe ɗaynirta goɗɗo, ko honno ɓe waɗirta ɗum ɗo tawa ko propagande. Ɗum ɗo miɗo anndi. Ɓee ɗo juste o wi'gol captage ko gooto ko non e ko ɓen ɗon sahara e mushawidina ko ɓe watta kon, ko ɗum kamɓe kadi ɓe woni waɗde. Haray ko wattango yila moƴƴi, hino ɗo ngal dambugal ɗo yewta en ko honɗum Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o moccitorayno, ko honɗum kadi o moccirayno nawnuɗo. Defte no woodi. Sarimul Battar, nden ɗon deftere hinde moƴƴi, fii bonnutugol mbile e pottingol seytaneeji wonɗi e sonjude ɓiɓɓe Aadama ɓen. E Hisnul Muslim, du'aaji wonɗi ɗon ɗi, ɗi fof majji ko ɗi selluɗi. Ɗum ɗo no yoni ko moccitore, no yoni fii lekki hijaabu, fii lekki ayɓe, lekki gite, lekki ɗum ɗo e ɗum ɗo, fof ko ɗum nder ton ko Nelaaɗo, hara ko Nelaaɗo wanno kon tigi. Naa ko yimɓe woni fefindaade, waɗa e wowla gatareeji e penaale. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah reenan en. Yo Allah reenan en finde men nden tawa. O reenan en haqqille men ɗen, e ɓanndu men ndun, e cellal men ngal, e jawdi men ndin, e ɓeynguureeji men ɗin fof. kala boneeji ka iwranta en fof. Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.